ɗum noon bandiraɓe hettiyankoɓe radio Jowol haalirde Maayo Pulago ɗo gonɗon ene gonirɗon kala moƴƴere Allah e moɗon to kabirɗe Dowroyo to woni toon ko Amadou Touré kabirɗe Kakendiɗe woni toon ko Ousmane Baba Touré wondude e Demba Sy rewinto jubbuɗi golle ko Ibrahima Sow to leydi Farés ko Patrick Sow wondude e Ousmane Chérif Touré tawi ɓe goɗɗani Abou Sy ɗo e leydi Italie komin kaldo e moon Amadou Bocar Sy wondude e Mamadou Gayde tawi ɓen goɗɗani Ceerno Madani Dia hande noon ko bandiraɓe ko heewi wiyede ko hoynanteno so saami yo hocce guila yorani wan noon hande gonɗen ko e ñalawma pinal ñalawma diine so tawi wiyama ñalawma pinal nawri diine eɗen gandi fulɓe kala hen ko nodda eɓe noto ko kamɓe jeeyi foof hande noon bandiraɓe gondinen ɗo ko e mbarodi ndi ganduɗa so tawi inde mum haalama motani wiyede hooli on e holto jeeya on woni Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jingue jeeri nawemo kadi ha to Jowol nawtemo ha toon to juude ɗum noon mbiyan tan ko goto e guendiyankoɓe leñol kadi paamen ko jaalal leñol ɗum noon elhaaji Ndiaye Saydou Amadou ari ɗo hande e nder leydi Italie Ndiaye Saydou Amadou amin kuccodira e maɗa ɗo hol hande no jiruɗa oɗo ñalawma Seydi Ndiaye Seydi Sy Seydi Gayde ko adi foof Allah jarama on jarama en beltima oɗo ñalawma hande mo ganduɗa ko ñalawma mawɗo e nder Italie ha tengte e tongo wiyetengo Vicenza ɗo bandiraɓe ɓe ndentiɗo gummiɗen enen ko to banggue Mauritanie garɗen koye notade Pulago fedde fulɓe Italie en dañi caɗele e lawol kono noon oɗo ñalawma mo jiiɗen o sayni caɗele ɗe fof ha laaɓi ñalawma o garɗi ñalawma o feewi ñalawma o yooɗi ko adi ko weltemi hen ko ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e nder Italie no mbawi ɗo didorino kawra e ñalawma goto gutnen en ɗam titnen dirgol cellinen gotagu meɗen ganden wonde enen jiiɗi yumma enen jiiɗi baba kala ko Samba dañi Demba daña kala ko Kumba dañi Faati dañata walla ko nandi hen garen jiitodiren kalden gutnen en ɗam ɗum ɗon ko hunde wande fayida gueɗel ɗimel nguel kono Italie no wayi woɗɗude dani en wayi joñade dani en wayi woɗɗude pinge meɗen e gonkaji meɗen ni sukaɓe ɓe ndenta hen e mbiya enen deyi gonga ko lingu ɓooye ndiyam fof walla ko julare ɓooye ndiyam fof wonta noro enen ko gonɗen ga fof en gonata Italie laaɓi ɗum noon ciftinen koye men ɗum noon siftorde hoore muɗum ko yidde hoore mum ha tabina koye timmal fasnade guendi mum ha sella koye neɗɗagal rende ganni mum ha hisna koye cagatagal saabu ko jiimi ɗo ko tuggude suka moori ɗi cacci ɗi e sukaɓe rewɓe to banggue sukaɓe rewɓe goobuji gaddaɗi ɗi eɗen gandi ɗiɗo wona ɗo pewna guitta ko Fouta e Kumbar ñaldori mboni mbaldori jangol jabbande suna awa samme toɓe tuɗe wadde ɓen toli sibo kecoloɗo somi daari sukaɓe worɓe ɓe mi yii ɗiɗo makatumi mi yii ɗeɗo tengade mi yii ɗiɗo goobuji mi yiɗo ɗe paɗe marakis mi yii ɗeɗo joguitaji hanki so tawi fulɓe mbaɗɗinoma ɗo wiyete condu waɗi niɓɓere gawle poɓɓodiri mor waɗi morle cakima ɗon ɓe mbaɗatno anande ɓe mbaɗima ɗi gaydimaɗi ɓe joguima gawe ɗe ɓe paɗi perlaji ɗi walla bakkima silamaji ɗi hande oɗo ñalawma ko ñalawma gundabi ɗum noon neɗɗo wawa yidde hoore mum ha taɓira fasno guendi mum ha sella rena gandi mum ha tawi anda hoore mum neɗɗo mo anda hanki mum neɗɗo mo anda iwdu mum neɗɗo mo rena pinal mum way kono lekki ko ɓuranɗaɗi muɗum oɗo ñalawma Seydi Sy o garɗi o waɗi fayida en beltima hen mbimi kala ko gardunen han e tampere oɗo ñalawma hande o jiitindima ha laaɓi ndeke wonko samminta neɗɗo tawi wona anan ndeyi lotade walla warde yar nder leɗɗe wonko lettude firtandu tawi ko ɗum tawi tigui rigui ko yiide ko jeeyi yiide ko herori aɗa andi guendiyankagal guettati ganda ko jeyɗa ganda ka jeeya ganda ko ndenɗa ko jeyɗa ko nantoɗa hen juuɗe sappo oto ɓoccitadema ndentoɗa fitti fotte kala mo fitti fawru muɗum fotte ene jiggoyo gueɗel ɗimel ngal kala ganduɗa ka dendaɗo ɗum ɗo nunɗa hen gueɗel tataɓel ngel kala ka jeeya ɗaccana jomum ɗum ɗon en jiiɗum ɗon Allah jarama on jarama en beltima en calminiri radio Jowol e yowi looɗe tekkere liɓi looɗe accani donniɗo Sare Wahabou Demga toga Amadou Baba e tokara Baba ɗo kaƴel annabijo sangue suudu fawru jiime Baya Moule haari yulde faɗi ɗo darde to cali to barga wama e namel ɗo haari jaaɓe serde Sare sebbe e Allah ɓe suwoɓe kono noon en jejjitani kaƴel damme kaƴel ɓeydi e kaƴel de Moussa men tello kadi mabbo e keelade sarfa junnaɗe helta yiyoyiɗade taccen to ceenal Bilbas e jaarede ɗo kolci dimaɗi jambareɓe gandi mbanno biide boyli mabbu ngolo barol barkeji mum ko keedi rew maayo ɗon tuggoen gulugol dultoji mogo kode kollangue koyɗe mbara yen kam mbasen lumbude dunde jawɓe telloɗen koyɗe mbara time ngore maje ɗum noon takki ko sarde min en sam jarama Ceerno Ndiaye Saydou ɗum ɗo kam ko mennel tan bandiraɓe hettiyankoɓe radio Jowol haalirde Maayo Pulago ma en garto e makko tawi noon ko eɗen jañño hen wan noon so tawi en keeɓi Ndiaye Saydou Amadou
bandiraɓe ala hen ko o fawtete hen so wona deƴƴude e hettade ɗum noon Mamadou Gaydé holko pawtata hen e oɗo gendiyanke mo kettiɗa ɗo. eyyi min ko adi foof mi salmini bandiraɓe sehilaɓe sukaɓe mawɓe wawɓe hettade hen banggueji ɗi foof. bon sikka ala a nani ɗo henna Pular guila nde o fuɗɗi konngol makko ha ɗo gayni konngol makko ɗo henna ko fayidagal tan e fuutankagal o haali kadi sikka ala hen hande so tawi en radio Diowol ene jogorno émission ngaji hande ko émission spécial ko tagi mi wiide émission spécial puisque ko fuutankoɓe jeeyaɓe Afrique e leyɗele